weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to takkusana yoni to kay haydi to tufde sive to kundela to magama to fimbu to barkewola ko on takkusan juula ha to galle ceerno Muniru Tall to waali e ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle baba Sildou Mbodj to dodu e ko taari ɗum kala habruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Ahmed Salema Wula Merzougo ko jaagogal kalfinagal ko fate jokkude gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o waɗi jillu makko toon to Bamako tawi ɓeydi nawdemo toon kay ko fate alhaali uddugol bitikaji Mauritannaɓe tawte toon o holliri noon wonde kay o heeɓi tigui assurance ɓoyata maɗina butikaji guddite hano hannirta ni to leydi Sénégal Alioune Sall e joom suudu mum nanggama cokama tigui e mbadi garde à vue to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi opération patam limijo e nder falde Zanti Bougou e nder falde Zanti Bougou ɓe mbaɗi toon noon seɓɓitiɓe hewɓe no fewi kedde Afrique jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Israël to leydi France to Ukraine ha to dowlaji tedduɗe Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓatake jaam gonɗaɗo hono Ali Amadou Demba jettinɗo ɗo wulango to fumo guileyta hono Amadou Demba Binela wondude Alassane Demba Binele e Abdoullahi Samba e Ibrahima Amadou Demba e Maymouna Aliou to Nouakchott eɓe ndenta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe Nouakchott naɓe barkewol naɓe Nouakchott naɓe barkawol naɓe Magama naɓe fara tunaɓe e dendagal bandiraɓe kala jaltugol aduna gorgol mabɓe biyetenoɗo Kumba Habi Ngone noon o yaltino aduna ko toon to Magama guila ñande altine ɓennuɗo o yalti aduna to Magama siftinde on noon yettini ɗo wulango ko Ali Amadou Demba tawateɗo toon to Fumo Guileyta e dow inde ceerno Habous Diallo fedde heblo sukaɓe Afrique e dow inde ceerno Sar Abdoulaye Sar mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen pecca sunare men faade dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko firtata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ganɗo binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinɗo ɓalwal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude e nder balɗe tati a wiyat alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audioji kollorira fiiji gonduno guila yananoɓe barogal ha e wondunoɓe e tension wannoɓe paralysie joguinoɓe sukara jippinoɓe leeci foof jetti hen ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo no yaara rewɓe ronkuɓe rewɓe sowade wonduɓe kista fibram rewɓe dartoraɓe kala e sattoraɓe dewle ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawna ɓen worɓe ustoraɓe gorago yaw ɓiyitade koye men e jippiɓe leeci kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yara ɓe arsugaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji ƴewɓe visa ji e ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawna wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal ma rafi ma futirno so tawi on jokkodiri so ɗam maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo e andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France
numéro makko appel ko numéro WhatsApp batta ko 04 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Dakar ne tawi ɗon miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 536 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde sappo yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pular jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pecca sunnare men e dendagal dondunaɓe no didorno jaltugol aduna biyetenoɗo Baba Sildou Mbo Baba Sildou Mbodj noon koto Dakar o yalti aduna jamma hanki o goski noon nayi lawol faade toon to Dondu so Allah yettini ko aset janggo o sanga 10 heures o foti wirede toon to Saare Gonga do Dondu eɗen pecca sunare men noon kadi e ceerno gajjela e ceerno Keccela Sara walla mbiyen Abou Baydi kaw ko bamum Sara Abdoulaye Sara tawi kadi ko musidɗo mum no feewi ona biyetnoɗo Sildou Mbodj ko noon kadi eɗen pecca sunare men e
nene muynowo Mbodj nene muynowo Mbodj noon to leydi France ko banu debbo duttiɗo eɗen pacca e mabɓe sunare eɗen ñaago tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kanko Baba Siddou Mbodj noon ko neɗɗo kadi kettotonoɗo en no fewi jiɗɗo jande nde battinoɗo hakkille mum no fewi e meɗen eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabruji men e demgal Pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie ñande alarba ɓennuɗo tribunal mo Rosso tawi ko cour pénal mo Rosso ɓe juɓɓinino toon ñawore ɓe joɗi toon ñawore mabɓe kay fodde sappo e jeetato neɗɗo ñawama hen kay ñawama hen tawi kadi ko ñawoje mawɗe no fewi wone mabɓe ñawama kay wole ko ɓuuri hewde ɓen ñawoɓe noon ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leydi hen waɗi ñawaɓe noon kene coke kay waɗi hen ñawoje kay waɗi hen tawi ko taƴanaɓe ne coke waɗi kadi waɗaɓe hen amende waɗi kadi e mabɓe watteɓe expulsé woni yaltinteɓe leydi ndi tawi ko tuma mabɓe wadde ko fate drogue walla viol waɗi kadi taƴanaɓe hen duuɓi 7 e kaso waɗi kadi taƴanaɓe hen duuɓi 2 e kaso waɗi kadi ñawaɓe tawi ko avec sursis e nder ñawaɓe he kadi waɗi hen goto o ñawa tigui ko yo fiye temedere capanɗe jeetati ɓoggol woni 80 coup de fouillé tawi kadi ɗina ɓoggi kala o fiyete ɗum ko nder tribunal he tawi kadi on taƴiɗan ñawira noon ko teskede kay tawrede ene yari sangar kadi o qirrima wonde o yari sangar o sukaɓe ɗiɗo noon tawi ko hen goto ko debbo hen goto ko gorko ɓenne taƴanama duuɓi 2 e kaso ɓen noon ñawira kay ko sarde réseaux sociaux ji vidéo ji wondude audio ji tawi ko ɗi ndewani lawol vidéo ji jaljalluɓe walla audio ji tawi ko jaljalluɓe jaarude on fannu ɓenne ko ɗum ñawira taƴanama duuɓi 2 e nder kaso tribunal mo Rosso noon ñawore ñaawi fodde 57 affaire ko ɓuuri hewde hen noon ko viol wondude trafic de drogue walla hutortoɓe drogue ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e mbadi udditgol école aji tawi ko hitande 2025 2026 mairie nde Sebha e gardogol Ba Ismaïla ɓe kolliri tigui koɓe adduɓe ballal paydingal no fewi faade sukaɓe janggoɓe école aji ɗi ɓe dokki ɓe kolliri noon wonde ɓe dokkit toon élevage ɗi kay tawateɓe nder 12 école gondi e nder commune mo Sebha maɓe mbaw rokkirde sukaɓe tawi ko sukaɓe janggoɓe école aji waɗoɓe kay tuggi première année ha 4e année scolaire suka hen kala ma heɓa tini mum scolaire hano hannirta ni tawi waɗoɓe école fondamentale kanko Ba Ismaïla noon holiri wonde ɓoyata ballal ngal feccire e nder ɗiɗon 12 école tawi na wonda e tawtorede autorité ji administrative wondude ɓeɗon wiyeteɓe DREN wondude e DREN e wondude inspecteur départemental mo Sebha de l'enseignement yidde mairie ndi noon ko ɗoftude kay sukaɓe janggoɓe école ɓe ha mbawa wadde kalasuji mumen jangde mumen hano hannirta ni e wallude kay jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe ko ardi noon ko adi noon ko école aji ne uddita seeɗa mairie ndi waɗino campagne on campagne noon ko fittude ittude ñonkoto e désinfactude dendagal école aji ɗi kala beele kay tawa so sukaɓe gaari janggoɓe jangguinoɓe kala tawa école aji ɗi ne paari hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗen rapport annuel 2022 2023 mo Cour des comptes ɓayini to secteur hydrocarbure ɓe kolliri tigui wonde penale ɓuttino fewi woni ko jiita toon woni ko wiyete dysfonctionnement ko fati kay e gestion des comptes de soutien et fonds d'avance lié au mine de cuivre ɓe tawi noon dépense uji ɓutti toon mbaɗama toon tawi alda tigui alda e objectif officiel ɗum noon saabi kay ɗum noon saabima ha kay ɓe mbaɗi to wiyete dépensement ɓe ɓurtini dépensement kay budget mabɓe ɓurtini kene qimen ha temedde nayyi e capanɗe ha temedde nayyi sappo e goho woni 411 millions tawi ko haalisa émairie woni e limore hesere nde rapport o noon holliri capanɗe 70% woni 85,75% 85% e dépense uji 2022 koko fati tan e primaji exception aji ɓe kolliri noon kadi ko frais tawi ko frais généraux e nder entretien ko fati entretien auto ji walla ko fati coɗgol équipement bureau ji tawi tigui yadani e règle uji en vigueur Cour des comptes noon
holliri kay ɓe teskima toon kadi ala contrôle financier dépense uji mbaɗaɗi toon ɗi kala wona e dow tawtorede commission taƴaɗo kay ala kadi comptabilité dewɗo lawol ni vérificateur cuɓaɗo cour de compte noon erima laamu ngu kay nde ɓeydat tigui mécanisme de contrôle e nder yoga e gollorɗe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Salem Ahmed Salem Woulimata Zouga kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o waɗino jillo makko to Bamako lamorgo gendi Mali to Bamako lamorgo leydi Mali ene jeeya noon ko ɓuuri nawdemo toon ko fate alhaali uddugol butikaji murtannaɓe uddaɗi toon kay butikaji kewɗi uddadi toon kene wona dumunna seeɗa o yewtidi toon noon e laamu leydi Mali o holliri kay wonde o heeɓi tigui assurance ummorade kay e laamu ngu wonde kay laamu Mali ma dendagal butikaji ɗi kala ma uddite ko ɓuuri yawde e yaccade o joddima toon noon e représentant ji commerçant ji murtannaɓe wurɓe toon to leydi Mali o joddima joɗaniɓe Mauritanie joɗiɓe to joɗaniɓe Mauritanie kadi toon to Bamako o wawi joddade e mumen ene jeeya hen ene jeeya noon haajuji ɓeydodi nawdudemo toon kay ko ardi foof ko fati alhaali magasinaji mbiɗen murtannaɓe uddadi toon ɗiɗi magasinaji ne udditirte toɓɓere ɗiɗi ɓernde noon koko fati alhaali murtannaɓe sokaɓe toon beele mbawa ɗaccitede kañumen kala hano hannirta ni ko toɓɓere tataɓirde noon koko fati libre circulation yimɓe e marchandise kala tawi ko murtannaɓe ummade Mauritanie faade Côte d'Ivoire tawi ɓe peccitta koye nder leydi Mali toɓɓere nayaɓire nde noon ko newnude newnude kay newnude kay ko fati aynaɓe newnande aynaɓe kay newnande e yamirde aynaɓe murtannaɓe kala saaha ko wayno saaha ceeɗu ne kewno arde tigui aynude nder leydi Mali oɗo saaha joni laamu leydi Mali koko salti ɗum beele kay ɗum laamu ngu ne jaɓat ɗum kadi newnana ɓen aynaɓe ko ɗeɗo toɓɓe kay ɓuuri gandanɗa hoorema wonde sababu ko nawi toon oɗon oɗon jagorgal kalfinagal ko fati gueɗe caggal leydi Woulimata Zouga noon holliri laamu Mali fodanimo kay ɓoyata ma dendagal butikaji ɗi kala e dendagal sokonoɓe toon murtannaɓe kala ma goppite butikaji ɗi uddite hano hannirta ni ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen nommima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal ina tigui loowi ɗanngal ha tawi kay koye mbaɗi tourné koɓe mbiyata tourné diplomatique woni jillu yidde ɓeydude jokkodiral leydi Sénégal e leyɗe goɗɗe omo ɗamini yettade noon ko à partir de 17 octobre ɗamini yettade kay omo tijja to Rwanda ko jillu noon ko jillu gollal kadi ko jillu cihlagal tawi koye bismago hoore nanɗo makko sehil makko hoorejo leydi Rwanda biteɗo Paul Kagame kañum woni gardiɗo leydi Paul Kagame noon ko kañuma wonno hoorejo leydi gadano kay arde Dakar en mai 2024 lewru woturu kay caggal investiture Bassirou Diomaye Faye Paul Kagame noon waɗi tigui waɗi Paul Kagame arino kadi tawtorede forum africain de systéme alimentaire bannoɗo to Diamniadio e nder Sénégal non ko 31 août ha 2 lewru septembre 2025 ene tenti ɗum ɗo ene tentine tan jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi hakkude kadi cihlagal moƴƴal hakkude ardiɓe leyɗe ɗiɗi woni Paul Kagame e Bassirou Diomaye Faye so tawi Bassirou Diomaye Faye gasni jillu mum toon to Kigali lamorgo leydi Rwanda o yabanta ko toon to banggue Afrique de l'Est Afrique funnague ha tenti holɗum o yabanta noon koto Kenya ɗum noon wonata ko ñande 19 ha no gasi jeeɗiɗi lewru octobre 2025 toon kadi ko jillu cihlagal kadi ko jillu cihlagal e jillu gollal tawi koye bismago hoorejo leydi Kenya biteɗo William Ruto kañuma bismimo toon kanko Bassirou Diomaye Faye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen duwana tawateɓe to bowallade diwaji ngal AIBD woni Blaise Diagne teɓima teɓande mawde no fewi taw kadi ɓe teeɓi ko trafiquant drogue ɓe tawrimo noon omo jogui 36 piccal temedde jeegom 66 kilo gramme no hinde drogue mo cannabis ko communiqué noon mo communiqué moɓe ɓayini alkamisa hande jeenayyi alkamisa hanki jeenayyi lewru octobre tawi ko direction générale des douanes kañumen sakti kabaru o ɓe kolliri noon ko 39 paquet drogue moftono e nder wolisaji ɗiɗi tawi kadi ko wolisaji koɗo goto woni étranger mo jeeyaka e nder leydi he tawi ko joguiɗo double nationalité kabaru o noon wonno kabaru o ko alkamisa hanki sakta kono noon ɓe nanggunomo guila ñande ɗiɗi lewru octobre
octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi o waɗama noon déféré yesso parquet mo Mbour ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen suudu sarɗeji de leydi Sénégal woni jakka gendi Sénégal walla mbiyen 15e législative mo leydi Sénégal woni tigui ko heblanade ko fati uddidgol mabɓe kaye uddidgol dame mabɓe tawi ko jaɓɓade session ordinaire 2025 2026 ɗum noon udditta ko ñande talata 14 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi on session ordinaire noon kañum tigui woni goto moɓe mbaɗata kay woni session unique e nder ndeɗo hitande 2024 walla 2025 2026 dendagal député ji woni saɗiji ɗi kamɓe kala noon ɓe convocama kay to jakka gendi to ñande talata 14 lewru octobre sanga 11h00 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbirɗen gardidi kabaruji men Alioune Sall ex maire mo Guédiawaye ko miñum makki walla ko mawnu makki frère Macky Sall e joom suudu muɗum Aissata Sall nana coka kay e mbadi garde à vue to digga woni division d'investigation criminelle kamɓe convoquenoɓe ɓe tuuma noon ko koko wiyete blanchissement halis kewɗo no fewi tawi ko transition tawi ko transaction jeygol boowal woni terrain ngal 1000 mètres carré to legal bitegal les Almadies ko catala bitegal sentif noon kañuma moddinimo en enquête hen tawama noon opération ngaji ɗiɗi ene mbaɗa tawi koye inde kanko Alioune Sall opération gadano noon ko versement mo 150 millions tawi ardi kay ardi tigui ko tawi on versement mo 150 millions ardi koye cille ɗiɗi ari koye cille ɗiɗi on cille ɗiɗi gadanol ngol ko 150 millions cilol gongol ngol ko million ngaji nogas so tawi ko versement ɗiɗaɓo noon ko 150 millions woni 70 millions tawi ko biyeteɗo Seny Thiam kañuma versino on halis e compte Alioune Sall Seny Thiam noon ko opérateur immobilier ganduɗaɗo sanne e nder leydi Sénégal Aliou Sall noon holliri tigga yesso diga wonde kay o heeɓi versement mo 150 millions ummorade société certain tawi rewi koye juuɗe biteɗo Léopold Ngom on halis ko projet ko fate magol immobilier tawi kadi ko kamɓe ndenduno oɗon immeuble so tawi noon ko 150 millions ɗi ko ledi ko ñamade ɗe o ƴettuno e juuɗe biteɗo Seny Thiam ete on halis kay o yoɓi ɗum hay mbuɗu ala hakkude makko e Seny Thiam dik noon jaɓani tigui gonɗinani konngudi kanko Alioune Sall Seny Thiam noon e oɗo saaha joni wona e nder leydi he woni ko caggal leydi so tawi ɗon ko Léopold Ngom on convoquenoma tigui to yesso diga tigui hettimoma caggal ɗum woppitimo o fati galle makko kanko Alioune Sall noon e joom suudu makko tawi kadi ko agent société immobilier ɓe jogui noon on société noon ko joom suudu Alioune Sall kañuma gérata ɗum kamɓe ɗiɗo kala noon kanko Alioune Sall joom suudu makko kala ɓe nanggama ɓe cokan ɓe mbadi garde à vue eɓe tawe tigui ha joni ɓe ɓiili e juuɗe pôle judiciaire financier mo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen aljuma hande o ko goski debbo goto tawa to berge woni fleuve waɗɗani maison des îles mo Saint-Louis ko goski ki debbo noon mo duuɓi 40 à peu près sapeur pompier woni koninkoɓe faabo kañumen tigui gaari ƴettiɗon goski ki nawama to hôpital région mo Saint-Louis enquête gadanno hollirira wonde goski ki ko debbo mo wona karɗo cellal tawi kadi ko oddi ko rafi hakkille andaka taw noon holko yoɓi fittane makko so tawi ko baraɗo walla so tawi ko mayde naturel ko wawi wonde hen kala goski ki nawama to hôpital régional mo Saint-Louis ma autopsie waɗi hen ha ande tigui holko woni sababu jaltugol aduna ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jen ha toon to Ziguinchor biteɗo Cheikh Gueye ko kañum wonno commandant ko kañum waɗa commandant de zone comme zone mo Ziguinchor woni commandant de zone mo Ziguinchor o ƴetti golle makko noon ko aljuma hande 10 lewru octobre colonel Cheikh Gueye noon ardinanoma zone o militaire numéro 5 sud kene waɗa joni lebbi tati ko suba noon o addina poste o kono ko aljuma hande o ƴetti golle saabu kay ko guila ñande 1er lewru juillet ko guila nden ordina oɗon diwan ko aljuma hande mbiɗen o jooɗi e golle makko e fauteuil makko tawi ko gardigo ndeɗon fande tawi ko jeune militaire tawi kadi ko biyeteɗo Semka woni chef d'état major général des armées leydi Sénégal hono général Mbaye Cissé kañum joƴƴinimo aljuma hande o e fauteuil gardigo oɗon diwan militaire colonel Cheikh Gueye noon ardinoma école nationale des officiers d'active ɗum ko guila 2023 ha 2025
25 hanyere premier lewru juillet 2025 nde wonno ma kay ardina oɗo comme zone ko kanko wonno gardiɗo oɗon école biteɗo école des officiers école des officiers mo leydi Sénégal ha joni khabruji men demgal pular sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena Abdoulaye Diop kañum woni jaagogal kalfinangal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères et de la coopération mo leydi Mali o waɗino bottari tawi ko bottari mbaynorde walla yidde bottari mbaynigo o waɗani ɗum noon ko ambassadeur joɗannoɗo leydi joɗannoɗo Qatar e nder leydi Mali biteɗo Ahmed Abdourahmani Mohammed Al Sineydi ko kanko kadi woni kanko woni doyen des corps diplomatiques e nder leydi Mali gaynuɗo kay mission mum ha laaɓi oɗo saaha joni e nder leydi Mali Diop Abdoulaye noon yettimo jarnimo e dow inde ɓesgu Mali kala e dow inde laamu Mali golle makko payduɗe no fewi saabu kay guila o adda toon teskama tigui jokkodiral hakkude leydi Mali e Qatar jokkodiral ngal ene wayno ɓeydima no fewi e ɗuma yatiri yesso ambassadeur o kadi ƴetti konngol holliri weltare mum mawde no fewi holliri kadi ko belemma tan affecté demode leydi Mali gollademo e leydi Mali saabu leydi Mali ko ardi foof ko leydi bismotodi ko leydi kadi de culture ko leydi weldi wonde no fewi o holliri kadi jokkodiral Mali hakkude e muɗum e Qatar ko yesso tan ɗum fayi ha joni ko leydi Mali keddoɗen semaine nationale de la réconciliation woni tigui ñalli tawi ko ñalli beldital hakkude leydi tawi ko yontere beldital gendi yuɓɓinama e nder Bamako alkamisa hanki jeenayi lewru octobre to école de maintien de la paix Aliouna Blondin Beye woni to ɓe mbiyata EMP ABBB ko ngollo noon woni gadnol woni kolol gadnol woni première édition tawi ɓe dokkiri hen prix annuel pour la promotion de la paix Mali rokkirama toon woni jeenade rawadinde kay taw ko teskaɗo ɓurɗo darade kay ko fate kaldigal e réconciliation yidde kay yo yimɓe beltinno jaam artiri nder leydi hen heeɓi jeenari ndi noon ko mernoɗo wonde hoore jagoɗo leydi Mali omo wiye Ousmane Issoufou Maïga ardi cérémonie o noon ko général Ismaïla Wagué kañum woni jaagogal kalfinangal ko fati beldital woni ministre de la réconciliation jeenari ndi noon ko yidde sembinde kay walla yidde sembinde kay yidde sembinde kay ɓen dariɓe tawi ko darniɓe la paix woni no jaam e beldital artiri e nder leydi Mali Ousmane Issoufou noon laatima neɗɗo gadal kay hebde ndiɗo jeenari o holliri hen weltare makko mawde no fewi o jarni e laamu transition ngu ha joni habaruji men demgal pular ha ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali keddoɗen ha joni o leydi Mali OCS woni l'office central de steffian ko waccatala dariɓe kay haɓade ko fati gueɗe ɗe ndewani lawol guila roko ha e trafic médicament ji walla marchandise uji forɗo kala ɓe mbaɗi teɓande mawde noon alkamisa hanki jeenayi lewru octobre tawi nden teɓande ko faux médicament woni médicament ji bonɗi ɗi ndewani lawol ko ɗum tigui woni koɓe teeɓi e nder Bamako noon ɓe teeɓi ɗum koto nokku to wiyete rive gauche ɓe teeɓima toon noon 43 tonnes woni 43 tonnes tawi foof ko médicament ji contrefaçon woni médicament ji ɗi moƴƴani ɗi mbaɗaka barke jeeru marchandise o noon qime ha kene ɓuura temedde 5 millions tawi ko franc CFA addino opération noon ko colonel major biseɗo Fouseyni Keita ko leydi Mali ha joni keɗoɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolori tigui e wiide mabɓe wonde ɓe mbaɗi opération pattamde miijo e terroriste en haɓade terroriste en e nder falde Zanki Bougou e nder région de Bougou ni ɓe koliri noon ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi opération noon ko jamma alkamisa hankine wiyata aljuma hande ɓe mbaɗi oɗon opération pattama lemijo ɓe tawi kadi ko terroriste en ɓen goni wadde ravitaillement e nder wuuro witego wuuro witego Mamisa ko to en waɗɗani nokku biteɗo Jankie Bougou ko ɗon ɓe betti ɓen terroriste ɓe ravitaillement ko ɗon ɓe mbaɗe mabɓe opération pattama lemijo ɓe koliri noon ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe ɓe kepti motoji ɓe bonni motoji mabɓe ɓe duppi kadi matériel kewɗe no fewi ha joni habaruji men demgal pulara kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongane Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali
toon honi koɓe sappo e goho ɓorama e golle mumen taw hen ɗiɗo ko ɓe martaba tawɗo ko généraux ji ɗum noon ɓe tuuma ko kay ko yinnoade kay nder guitte kono laamu gongu toon ngu to makko guila wonno ko guila lewru juko ɓennugu ɗo ɗum noon ɓe tuuma noon ko ɗeɗon gueɗe ɗum kam ko gam yidde dillinde leydi ndiyete to Côte d'Ivoire ene wayno dey e laabi mabɓe fodde kay ɗum noon ujunere ha ujunere temedde joyyi wonande noon hono jaago ngalɗon ni wonde taw ko yimɓe hewɓe mbasi won pital ɗumen taw ko ɗiɗo laabi taw ko accident uji mbaɗoji ko fate kono circulation ɗum noon ɓe ɓeɗi jini ko hankkadi ko madde kay aɓe certa e ɗiɗon accident ji maɓe ndewun ɗum noon laawol ɗum noon ɓe mbawa kadi ƴewde gueɗe taw ko commission spécial taw ko bawɗo kadi rendiri wonɗe gueɗe toon to Abidjan haɓe mbawa haɓanade ɗum noon fewi hay so tawi noon aɓe mbaɗa noon ko wiyete kay heɓtude taw kadi ko ɓen joom kayitaji woni permis ji en wona dognoɓe kadi ɗin autoji so tawi mbaɗi hon accident ji ɗum noon ko ɗum ɓe jomumen ɓe keɓta ɗumen gam wadde mbi ɗumen hara dognude tawɗo wonde e kala saaha ene wayno yimɓe kewɓe dey ene taw kadi ko mbasa pittali mumen e ɗiɗon accident ji Soudan yimɓe sappo e tato mbasi toon pittali mumen e janggu mbaɗgu toon to nder juma Cameroun Aboubacar Ousmane ɗum nde wawi hono jaggede guila jeekom lewru ndu gonɗen ndu toon to Garoua ene wawi nde e nder taw koto ko dimani banggue hono rewo ene wawi nde ko ɓuuri hewde noon e ɓen yimɓe taw ko daruriyankoɓe noddi e rango e laamu ngu nde kadi oɗo woppite yaha e haaju mum ha laaɓa toon to Seychelles ene wawi nde kamɓene maɓe jaa wuurdeji mabɓe ko fatte kadi deuxiéme mabɓe hono tour ko fatte kadi taw kadi ko ardade hono leydi ndi ñande jeenayyi sappo e goho lewru ndu gonɗen ndu taw ko oɗo projet taw kadi ko Dotel Lix mo mbiyata toon to Lille Assomption taw kadi wawa kadi kono fecciti ko l'archipel o ɗum noon taw kadi woni koye toon taw koɓe mbiyata wonde taw kadi proximité de l'atoll ko de Bra en woni ko toon tigui ɗum ɗo ɓe mbawi wonde e oɗo saaha ko ɗum tigui ɓe goni ko yidde waddude mate kay mbawa wadde won taw kadi ko soko mabɓe wono tour ɗum noon taw ko ƴewde ardade kono leydi ndi haali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndowgo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Modane ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Mamadou Cissé Sy to Nouakchott e to galle ceerno Abdourahmane Dia to Nouakchott peka wiide ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Israël puɗoɗen armée leydi Israël holliri tigui wonde waɗi cessez le feu woni dartini fiyande ha laaɓi hakkude mabɓe kay e Hamas ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hande o sanga midi taw ko waktu sanga midi taw ko waktu Israël ngan sanga futene woni 9h ko aljuma hande ko den cessez le feu woni dartude fiyande kay e bombardement mo ɓe mbaɗat toon ɗum noon ɓe kolliri kadi ɗo e ɗum noon e nder ko famodira noon e dendagal ɓen wiyeteɓe otage woni biftonoɓe guila ñande 7 octobre tawi ko Israël laaɓi ne woni juuɗe Hamas kañumen kala goppete ha laaɓa ɗum noon ko nder 72 heures ɗo e 72 heures woni nder balɗe tati dendagal otage uji ɗi kala goppite ha laaɓa ko noon kadi Israël kañumne woppita yoga e prisonnier ji taw ko prisonnier ji Palestine naɓe ene jeeya e toɓɓe nanidirade ko fati cessez le feu woni fiyande datto tuggi noon ko ɗum haala fade ɗo sa joni taskama yimɓe hewɓe kay dognoɓe galleji men ummunoɓe kay nder Hamas nana mbaɗi kay cotti gam yidde fatude e nder wuuro men ɗamina kadi fodde kay camion ngaji kewɗi tawi ko joom gadduɗi yedda ɗimantera kala ñalawma fodde kene qime ha capanɗe temedde nayyi camion tawi ko baɗɗe balle ma mbaw nadde e nder Gaza tawi ko gaddoji guura e médicament ji gam fabade e Gaza naɓe tawateɓe oɗo saaha joni e kaya mbeya mustono feewi koto leydi France paɗen Emmanuel Macron hoorejo leydi France o bismima dendagal ardiɓe landaji dawrugol foof so kala tawateɓe nder leydi France so wona kay ɗiɗo landaji ɗiɗi ardiɓe mum woni ɓe bismaka woni ardiɓe landa wiyete ko RN woni Front National Rassemblement National Rassemblement National e ardiɓe landa wiyete ko France Insoumise ko ɓeɗo ɗiɗo goni ɓe ardiɓe men bismaka heddiɓe ɓe kala noon Emmanuel Macron bismima ɗumen leydi France noon eɗo saaha ene tawe caɗele mawde no fewi crise dawrugol woni crise politique mo walteɗo Allah guila kay gonɗoɗo hoore guila kay Sébastien Lecornu démissioni kay e gardigu wonde hoorejo leydi kanko Emmanuel Macron holliri kay ene ɗamina ɗo e jamma ma o suba
Yakuba gonowo kay hoorejo jagorde leydi ndi koto leydi Ukraine paaden jamma hanki ottadi woni butti woni explosion mawɗinanama e nder Kiev lamorgo leydi Ukraine armée leydi Russie dum toba armée leydi kana jokki kay wadde bombardement ji mum tawi kadi ɓe toɓata oɗo saaha joni ko installation énergétique woni toɓuri gilay kay usine aji walla mbiyana société ji pewnoji gaz walla to électricité ɗum nan ko yidde kay oɗo saaha joni bonnude ɗiɗon installation ngaji sabu kay koye dabbude fanda e no rawnoɓe mbaɗno rawane ni so bonnude e dendagal ko ɓuuri hewde e société ji énergétique beele kay Ukraine naɓe ene keeɓa jangol saaha so jangol ari ɗum donc hebde ko wiyete chauffage hadde ɗumen ko fate chauffage kay yiɗi ko wullata saaha dabbude koto dawlaji dendude Amérique paaɗe nan juge fédéral goto o waɗi suspendi woni alkamisa hanki o yowi alkamisa hanki jeenayi lewru octobre déploiement de garde national woni tigui addude garde national neldede ɗumen toon to nokku biteɗo nelde ɗumen to nokku biteɗo wuuro bitengo Chicago tawi wonno koye dow yamirore Donald Trump kañum yamirno yo garde national e waɗi toon déployé kanko juge fédéral on o wi ko lopped o yowi oɗo saaha joni kay yamirore hoorejo leydi ndi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tonga ɗon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba so tawi ko robindo Afrique ko Alassane Oumar Bodian nangan noon kaɓirɗe ha mbawan heɗade en ha no hannirta ni ko Saydou Abouba ñalawma janggo so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumar Bodian so tawi ko min ko altine paaɗo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on